windere nde kulle ne ngoodi ɗe ngoni koye gasde. Ɗum saabi noon leyɗele windere ɗe kala ene jogii nokkuuji kertanaaɗe kulle ngam rende kisal majji. Ɗin nokkuuji biyeteeɗe parc nationaux ji ene heewi rendinde kulle keewɗe wara ɗumen heen. Teskaama e windere nde noon wonɓe kulle baaɗe no ñiiɓi walla gabi ɗii kam ñande fof kede ɓeydoo ustaade. Holno mbaɗetee haa ɗin kisa? Kono en jogii ko wayno Sénégal, ko wayno Bille, ko wayno Edi, ko wayno Koobi, ɗinne kadi ngoni koye ustaade. Hol peeje daɗɗaade ngam dandude ɗen kulle. Ɗen kulle eɗe jogii nafoore no feewi e yuɓɓo taariindi ndi, sabu taariindi ndi ko puɗi ɗi, leɗɗe ɗe, ndiyam ɗam, yimɓe ɓe, nange nge e kala. Ɗum saabii noon so ɗum renndi waawa yuɓɓo. Kala hen ko ustii walla ɓeydii battinat ɓe kettiiɗi ɗi.